yani no be atri majuno be trois familles mille problèmes serni c'est la be yadi be trois familles mille problèmes bonni ko digal bonni ndam won ko mbino dami hey won ko mbino dami mbida mi nawlirtake mi seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala ada urangurna musdam dergale ada tonye ada yenne ada ude ada fie dépasse de mani anu mara ide ahay an ko buri tan ko da jodati no min kom jid artani anu jidda arani wala se min 2 millions 500 mi sikki ma moƴ par ce que ɗum foti wawi wadde xew par ce que ko cukalel 2 millions 500 o kam no wawi ɗum waɗil kew mo quoi te kadi mbeɗa sikki no kaldirmi ni hanke makko tan o jaaɓi quoi e 2 millions 500 2 millions 500 o jaaɓi par ce que ɗum no wawi reglude probléme uji mum ko cukalel jongo ma ndakas e ko kalda ton ko fof nane noppam jongo ma ko madam be 2 millions 500 ko hoddum tan madam be 2 millions 500 ande sari wurdinde do tolni do ko 2 millions 500 wawani mi onon ne wutte ganduda wutte goto tan ta no fewi no wadi valeur no yodi seeda tan ta ko seeda tan de a yaltina 2 millions 500 den si woni ko 2 millions 500 jogi so mi sodi wutte 1 millions 500 mi ko keddoram ɓeyra noon an be a wawa a jogaki a timminani joɗa ndeƴa han keɓa ne joguiɗa foof garta a faami pusomi yewta ayi ɗum ko kalanmen mum fasan yawi sekata quoi eyi ɗum kam arandi no yarini ko jiiɗa fof ko kaldigal eyi kono arandi kam gorko mum foti tan ko wadde jonge kadi an machallah aɗa wone place ma aɗa heewi kadi an haymo yiyanimo nanimo noon Amadou Sow an haymo yiyanimo nanimo a wonani France to mbiɗa ko France goni a neldata hen bandem aɗa ƴeewa bande so ñaami so jari an won sambo jofta ha ko rufe noon yima yewma taw anda ko ganda waɗata ɗum tan komi andama kadi an oɗo hana yiyani ngoɗo wuuro hay goto hen yiɗamo ala foof hen jiɗɗomo añɓe makko ɓolɓe goni ɗo mi haala noon e nder galle mabɓe kadi kamɓe woni koɓe jiiɗa yangue nde ja mako ɗon joɗɗa Sophie wala tinamo kewi o okay min son Abdourahmane fi jeewa batte oro sugu ndeysan wayro ko seyɗan tan holon seyɗan o punnere so haali woni mbiyon seyɗan ɗum ko seyɗan ha holon aduna ha mayon ayi ko ɗum te son wulli ɗo bukari mbiɗo mi lebta bukari wona lebtuɗomi ko ɗum noon gañimi ɓuuri ko fiyaroma jamma e ñoromani warma jooɗe ɗo an sa jaran sa komi yewde ma sa hono haaldire moon tan ko mette ɓoole addanta neɗɗo gone ɗon ha mayon ay waɗa ko yiɗi ko jinmi ko tottama ha timma assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah assalamu aleykum mawo juuti ay o yiɗanimi omo ummoto omo yo mine yiɗma haala ɓola
ay so yinno ham o ƴeewanno ko moƴƴi e am yimɓe fof majjaa no mami ni leydi ndi mo mbiɗa fof fasani fasana nana ni nanana min kam mboɗo mi anndi jiɓɓe kam kewano ɓeyra ko famille am fof goppiri kam ko sabu oɗo kalɗo fof wiya an ko jiiɗa he kanko ko yiɗa he Amadou ko jiiɗa he Amadou mi ƴetta ɗum fof mi rendina mi jooɗo heen mi wiya kanko jiɗmi ɓeyra kanko noon ko ni o yiɗi waade yo yah mi yaha nen amina won o tampita rek attoyi wawade to machallah noon vraiment mi weltimo guila ɗaɗɗo ha jooni amo kam toppito normal wallahi hay daram mankani te kam wuppat ha laaɓa pasanammi toppitoɓe ñamdammi yargam fof vraiment wallahi ɗum dal min tan koko leymi ko waɗa lembe ayi wallahi ɗum tan de min sino wallahi wallahi afini ɗo an fonɗo joni mbaɗa attani vraiment subaka hay joni gonɗa ko ɓornade fewnade jippade wadde a yii o wadde kay feeñi mum wallahi a yii de feeñi kay ko noon a ñantima de ay seetam o a ñantima onne ko weltima vraiment hande mo moyla Amadou Sow ko pullo jooɗo jontaare yooɗo mooso so weltinimama tan bertoɗa horma bundu gurdam ma o ko cukalel tuksel woni koye saaha muɗum wonko mbawɗa wonko mbawɗa wadde ko machallah seydi So okkam an halko jiɗɗa okkede mi rokka ɗum ɗum jiɗmi ko yiɗi ko mbaɗanama ɗum jiɗmi kala ko jiɗɗamo waɗanma ɗum jiɗmi ko 3 millions 500 mbiɗa 3 millions 500 3 millions 500 eyi mi rokkima 5 millions a jarani kam ɗum min ko welma tan welimi eyyi mbeɗa jogui mbeɗa wawi mbeɗa hattani bettanimi noon ka pullo boɗeja jari ko ɓuuri ɗum wallahi min wima ɗum bettanimi 5 millions 5 millions wona 500 mille wona 500 francs ko 5 millions machallah min koni gandirnomami gorko seɗa wawi hollirat kono haalata golle ngala o potan ɓen machallah min ni no welami aɗani ko jiɗmi ko gummoɗa daroɗa en jettima toon en paanimo toon aɗani ko jiɗmi kolodiron ɓuucidiron uurodiron par ce que oɗon jeeri ɗum kono e makko kollodiri e seeɗa mi ƴeewa ɗum jiɗɗa ɗum tan a heeɓi ɗum banto gasi horo min ɗum ne welami ha machallah jambo ɗi fof jambo ɓuri Samba jambo ɓuri Hammadi min ine welami daare no mbaɗa ɗo daare funi ay est ce que yallah minne kam mi jaaɓi heɓi conoɗe paɗe min daar ko holon wallahi dagoro hoore ma an jeeyi wallahi 5 millions omo perdani noon perdata omo jari ko ɓuri ɗum o noon jari ko ɓuuri ɗum min wima noon min de hannde mi weltima no feewi sa minine welami noon oɗon gandi jam woni fof Bachar jam tan wonɗa accatama de aɗa yetto on mbaɗɗa noon jam tan ni alhamdulillah alhamdulillah ko woni horande Moussa hayyuma ha kono c'est ça joom suudu makko tan o yiɗi o hulɗum tan noon wona gilɗi woppu ɗin haalullaji ɗi kalata hayyuma bandam ha yo aljannam hayyo bananam hala wendam hayyo heñiram ha yo gurdamam i jam a woyat jongo ko ɗum woni jiggolade nde bandam goto fof mo yiɗiɗa an ƴewata ma e junngo ma wowani ɗum de jodde jongo ma nde jooɗo mi haalanno noon somi mayi tan mi sodnanima avion billa e ɓernam nde ɓuuɗa e anne jet privé tan haɗa yahan ɗo ɓeranma fof oɗo mi yara sa yiɗi yaha jaaha Kolda jaaha Saare yoɓa Kande mi laara yo mamam nena min jogii sehil makko goo o yiyata ko tengreji mbiɗa anndi ko kersuɗo haalande mo ah bon ah mais min cikkannomi gasi hakkunde amen par ce que kam no worni nene ma ko noon o wori nenam nene min mi yiɗa har jogo gacce hakkunde men
kala ko cuɓla haalno wona e partenaji waɗi woni d'accord tawi ɗon wanno rewe dañ ɗon galle de eyey mais galle o wona pour maade bébé galle o a mahran kam ɗum mi nanni hen nenam mais ɗum kay yewana ɗum yewanne ma dañi galle eyyi par ce que ɗon hene yaaji aɗa wawi ɗon dañ galle mi dañ ɗon galle nene ma dañ ɗon galle baran ɗum aɗa woppire ɗum nera ko kurka baɗe kurka rek waɗata waɗa bono wiyeten andal ɗon yeɗoma de yo waɗan an haɗa jogi kaliji mum gasi funtani non funtam a woni ɓertam yanden moƴƴi en tout cas min kam ko ɗum jimmita gasi ala yo heño leeli trop sukaɓe joni mbawa ɗamne mbawa de kam السلام عليكم صفيا الله الله اكبر جل ما قاعد يقول ما جاز راك ولا تصار وسنت لا صار بدا تمبر بدا يقول مندري ما جواي بسم الله الله اكبر الله يموت أسيل ما شاء الله بدا تمبر جمتان كيف الحمد لله أسيل هم بسم الله مبا جمتان الحمد لله كم يحضر معك على برل كده هو وجه الله لا اله الا الله استغفر الله لا اله الا الله لا إله إلا الله شيء الله أكبر كوني دي Aliou waaw hono ɓanndu way eyi mbaraɗa ni eyi alhamdulillah Aliou minon moom jiɗnomi en jewtid Aliou o golliɗoma ɗeɗo golle kantoriɗɗe jinmi ko mbaɗa feere kalanami ɗum si tawi ko sehilaɓe ma yo si tawi ko yimɓe ladde yo si tawi ko bandiji kala koɓe mbawi won tawi won hen mo ganduɗa haalanam hon woni heɓe par ce que ɓeɗo Aliou ɓe potani accede heɓe jaha e beddaji he ɓe potani accede heɓe jaha hajuji maɓɓe non ɓe poti ko sokede ha caabi kela ɓe poti ko sokede ha tuufeje mooƴo Aliou haalanam homo waɗma ni Baba, je ne les connais même pas. Ils sont juste des agresseurs et voilà. لا إله إلا الله merci waay mbaɗa tamber noon alhamdulillah a seli an Sofia an yasma won changité ay tan mo wondan Sofia e mbi huno haalal gon haala finande on gonduɗa kay ya yasman arti mbiya haydara wonde pourtant ka ay tan mo wondan de Sofia mi nema mbaɗa anduma haalnam gongo to Amadou woni
o yalti o suwar tutaw andaruyi barboka kongo di baru bani bicara sama aku Sofia ngaro an kalde wona amani ko pirte neddi yago gallu mum tan naare wuro anda artude so boni woni caggal ma anda so jam woni caggal ma anda haydara anda hen mbiɗa on ko neɗɗo kanko woni ko jasi Sofia ko woni haydara mbeɗa mi yiya nder Sofia barat ɓermande welande tin sa yiƴamno maaro gadna ham ɗum ñambaɗa hiɗaneni d'accord karnet a joɗɗo kam ha maaro ara kam dañi kam no fiiri ɗum kam Aliou saba a majjani yaay ma sohlande ko jahata ko yaay ma yiɗa ko jahata ko e beddaji ko jahata ko galleji janani ɗum tagi subaka fof min cowdat nder galle he ɗum noon ko an wallatami hen par ce que galle o jiɗmi ko jaam wona hakkudami yaay ma jaam wona hakkude men enen ɓe fof ɗum noon ko an wallatami hen accu ko corcortata ko ɗum a jeeya ɗum so tawi haɗa sohli suturam hakkude ma yaay ma haɗa sohli sutora galle o haɗa sohli yo en mbawdu haɗa sohli dañ jaam tin kosngal ma nder galle he a nani kalanmami ko accu hen hakkille no feewi eyyi surtout noon ɗe balɗe ɗe gonɗen haɗa andi ka gañel ɓandu makko no ɗiggundu woppu ko mbatta ko corok corok haɗa yaha a nani tinno hen Quoi encore ici? Toi, tu peux pas rester chez toi un peu. Hein? Ah ouais, tu as regardé mon sel. Surtout dans les galets. Les gars, c'est que tu as fait. C'est toi qui as mangé tout cela. Hein? Alors, je galets sur royalty. Nara, sur royalty. Tu as donné au rebut de tes problèmes. Tu as regardé mon sel. T'as même pas honte même quand on... Eh, Soukou! Eh, Minhal, Moulani, je n'ai pas peur de toi. Ah, Moulani, toi, c'est toi qui es sédané. C'est toi qui es sédané. Quand tu étais sédané, tu dois rester chez toi. Eh, Minhal, moi, je n'ai pas peur de toi. Je n'ai pas peur de toi. Je n'ai pas peur de toi. Regarde-moi ça comme les vilains là-bas. Faut te dégager. Ah, dégage. Dégage. C'est moi qui a dit ça. Tu n'as même pas honte. Et regarde ce que tu as mangé. C'est toi qui as mangé tout cela. Tu n'as même pas honte même. Regarde-moi ça. Faut sortir sur la Eh, c'est toi qui es sédané, je te dis. Faut te dégager seulement. Faut partir. Regarde encore. J'ai loupé ça. Regarde ça. Ça, est-ce que ça, quelqu'un peut faire ça? Toi, tu es mauvais. Faut dégager seulement. Dégage, on te dit de dégager. Toi, tu connais pas ce gars-là. Regarde ça, colochard là, vilain là. T'as même pas honte même. Regarde-moi ça. Sophia, ce que tu es en train de faire, c'est pas bon. Alors, tu dis, oh, le jour, Adam demande au Tchadel. Tchadel, mon monde là, Yoni, on a un problème. Ni bata mu pula mu il faut que njandi la mu ne so anda place ma jodi me place mu do jom ewdu an jon jog gorko ma ardo jon yiyam haade wonde mako jamma yom o farata ko amal niya kan o nasa an jon min holno badam no mata an opu kala woni fo biya on badam wallahi sa ragla dum do mo bonne ma dewgal ma adama cadel god ana hessata sa so yimbe kade ba me pa Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes.
serni selaɓe yaadiɓe trois familles 1000 problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami an Sofia a gajoro walla ko gonga e ma fi janana mo gownuɗa hoore ma ha pari ɓuuri duuɓi hande duuɓi 5 omo wonde ma jamma ñalama subaka kikiɗa jiɗa woppudemo ɗo jaaha haaju ma est ce que an ka neɗɗo an sa lili maɗɗano banna fuu moi la paix banna an wona ko jiɗɗa ko mbaɗen wona ko jimmi ko mbaɗen ƴew ay ko jinnaɓe mbi yon waɗ ko ɗum ɗon mbaɗen banna cosaan mo tawmi ɗo en mo oppata ɗum banna so welama o so welama min gonda 30 ans so welama min gonda 20 ans moi je m'en tape a faami ko to jahami hurtoyo ko Allah rokkimi hen fof mi anda ko ɗum yeeɗi kam anani e moƴƴi ko dañƴa hen fof noon oto wettinani cim o kala ko miijimi waddema tan mbeɗa yawa sabi a wona neɗɗa wona bandum an mi anda fof holmo gartuɗa e aduna min kam artanimi an noon andi mo gartuɗa cim huɗa eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɗe woto waɗamde piɗɗiɗam woto waɗamde ɓinguel nena waɗa waɗamde ñiri mballi guitene sini ñamde Sofia a wari kam Sofia nde gartanmi o galle tan mi tawa yahi Sofia mi yiɗama Sofia jogo joom har jogui yummaade jogui koreji ya toon ala ga har mi jam jeeɗi mi yiɗama sabi Allah accam sentoyam ɓernam nde ala ga ko goɗɗo woni ga ƴeew somi yalti galle koye jam wonani weltare mais somi naati galle tan ha jimi gui geetima ko mayde tan ya lakara tan jiɗani jogo joom jalta galle o sabi Allah tan loonoɗa bagage ma ƴeew gara tan yaye ma baba ma palama gara tan mbaɗa Sofia ari tan mi ara ɗon jiyanim haali tan mawni nak geeci wallahi min nin mbamami hoto billahi te eppi ay ngol es ngo a wonta en gonta e ngo Allah ɗi comci man wedde yo pouvette ɗi winom yo anna pouvette to calɗa Sofia mi yiɗam woto wiyama waɗa haal Amadou an min holko mbanmami Amadou min yidde tan saabu Allah jiɗɗirma min holko mbanmami Amadou wona ko yiɗi sabi Allah min ne ko gañgu sabi Allah mi yiɗama haajam alama eppi darapa moɗo winom wata suddotomo ji billahi sa andi noon omami hutade wallahi ma kam hen piɗɗiɗam woto waɗamni ɓinguel nena waɗa waɗamni ñiri balli guitene sini ñamde ñiri balli guitene sini ñamde galla o wayta ɗo de haalnama ay Sofia sarena kim billahi sarena kim min ittata wonki mata ƴeew waranma ɗo nder galle Sofia accam sen tomi mi yiɗama haajam ala e ma accam a wari kam accam muñodiren koddigal welani ma muña curki keɓa ƴurɓe koddigal welani reni gondigu ko jam reni koddigal ko jam yo jam yib koddigal wela yara yeeso billahi wallahi somi waranima o galle ɓernam nde ɓuɓata min a wari kam a tampini kam ane sinnito am saabi Allah min waɗi ɗum bon par ce que min ƴetti kangal adde gallam kangal sa addi ɗum lorma ayi kañum an nodda ha jahala kara ƴettitama allo ya kam mani portable ma ngal wondano ma
addanam affaire o joni hoto gonɗa bon han ƴeew ay kalnanma min meɗe heñi comme cohluɗo haalis o ɗo e 10 minutes yo tawa ari de non ko ɗum irsa ko irsa kay so wonani irsa mi noddatama o heure eyi artam kala no wawi addanam haalisam joni nani d' accord a jarama allo mon amour ça va joni mi yinno artude mi addanma haalis o eyyi non ƴeew non okkam woppu mi addanma haalis o par ce que aduna o hannde sirani quoi te o seytane mo gondumi ɗo a galle he haalisam ɗo wawi ar goɗɗum naata hen non mi ñaguima tan non meɗa andi wona affaire de a yiɗa haalis walla aɗa yiɗi haalis min meɗa andi probléme gonɗo gallam ɗo addanmami joni par ce que woni ko ɗo e galle he sirani non ala probléme affaire de haalis ɗum meɗa andi wona yiddema haalis a jaaɓi joni noon mon amour amin jiɗmi somi ari o faama tan an min ƴeew sa waɗi ɗo biso ɗo ama affaire o toon daroy to bandam en ok jarama jarama weltanama merci non o boy o to nawtamin woɗɗi quoi billahi Sophia, Anka, hold on. Tu es une fille sans honneur. Mari an, a jibina to podda jibinede. Ɗum tagi anda hoorema. Wadde hullu min ka holon. Yimɓe moƴƴuɓe jibin kam gommimi koye leñol moƴƴol min wontanum Alpha Seydi min wontanum Cheikh Oumar ko min o wontanum Yero Nabel mais je suis une fille respectueuse et digne venant d'une descendance alpulaar. Famille, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, ada yenne, ada ude, ada fie, dépasse di mani. Edo sukabe, serabe ngono, kono dole gili sernive. Woto wadam ne piddi
yiɗam woto waɗam ni ɓingel nena